on tottama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde e sappo e nayi fawi silmaji sappo pari yamde e sappo e tati fawi silmaji sappo ka yewtirde meɗen immorde Dakar on salminama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde hande hiɗen yewta ko fate alhaali dental leyɗe hirnage Afrique CEDEAO caggal nde hooreyako dental ngal halfina Bassirou Diomaye Faye hoorejo Sénégal jagorɗo kiɗɗo ko nu Sénégal Birama Diop kadi suɓama ko arɗo juppuɗi walla commission ji dental ngal e ɗi duuɓi nayyi aroji o lomtoto ko gambinajo Omar Touray nde darde ko e jonde capanɗe jeego e jeenayaɓere hooreɓe e gouvernement ji leyɗe hirnangue Afrique yuɓɓinande sarlon e alatta yawtuɗo ɓe hooreɓe leyɗe CEDEAO toɗɗi Sénégal ko ardo dental maɓɓe ɗum noon waɗi e sa nde CEDEAO jogui caɗele mawɗe to banggue ndenagu faggudu e caɗele goɗɗe e goɗɗe ko honno taskorɗon o alhaali musidɓe tedduɓe ko honɗum habborɗon Bassirou Diomaye Faye lomtiɗo hoorejo sarlon Julius Mada Bio e ardigu Sénégal e ardigu CEDEAO mi wiyayno beele Bassirou Diomaye Faye waway timminde e fandare CEDEAO e nder nde hitande ɗe o ardoto dental ngal ngam okkude miijoji moɗon e dow lefol ngol rewro gonka ka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeego temeɗɗe jeego e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. Iɗiɗor Diallo immorde e Sénégal a salminama Iɗiɗor. salmitima Fatou Sawane. Kono woniri en yi ko Sénégal woni ko halfina ardigu kañum ngal dental CEDEAO hooreɓe ɗiɗo Bassirou Diomaye Faye ardiɗo Sénégal wondude e hoorejo kiɗɗo konnu Sénégal ko tawata ko kanko woni ko halfina commission ji kañum dental CEDEAO ko honno haray jaɓɓorɗa toɗɗagol Sénégal e ardigu kañum ngal dental CEDEAO beele ɓe waway timminde fandare e kañum dental CEDEAO. A jarama Fatou Sawane. So tawi wiyama Bassirou Diomaye Faye ko kañum toɓɗa yo ardo général hono Birame Diop yo ardo fate praw ɗum ɗo maɓɓe ɗum ɗon ene wayno ko hunde moƴƴere heddi noon koto banggue mi yaara to banggue président Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye eɗen fof eɗen gandi ko suka kadi eɗen gandi gandal ngal wonto haaɗi kono noon hatta so tawi omo jogui conseiller ji moƴƴi omo jogui yaaji ɓe moƴƴi ɓo jaaɓi heɗade o jaaɓi wallikinade omo wawi wadde fodde makko kam kankone o waɗa fodde makko saabu hande eɗen gandi CEDEAO wona hunde wemde saabu CEDEAO ne heewi probléme uji no feewi ne heewi caɗele kono noon neɗɗo waɗata hen ko fodde mum kanko ma waɗa hen fodde makko ene wawi noon général o kalfinaɗo ko fate ɗum ɗiɗon juɓɓudi on kadi ne wawi walludemo ɓe wallodira e makko ha woda koɓe costini woda koɓe testitini kadi e nder CEDEAO heddi noon ko so banggue AS kañum kam ɓe sikkani so tawi eɓe mbawi dañde mum gueɗal ɓe sikkani leyɗe AS wiwde wondema ɓe waway artirde leyɗe AS e nder CEDEAO weeɓata saabu ko saabi won ma wood koɓe pawe ɓen ɓe mbiya ɗumen min jiiɗi mbalon ɗum ɗo tawa ɓen jaɓata wadde ɗum saabu ɓen maɓe mbi ɓen mbaɗe élection démocratique gooton woote démocratie arta kono ɓen jaɓata ɗum ɗo woni caɗele ɗe nde ɗo toɓɓere so tawi ɓen AS wawi jaɓandeɓe ɗum tan ndeke hunde fof ne wawi reglude kono mi sikkani